ngam jemmare zorire nder ɗon fuu ɗo tammora laate ɗum lailatul qadri e do'a ha muɗum bo to ka jabake yama ka laata no ɓi adama ka kimmiɗini ka jamum la shakka en andi no gase jiɗɗerɓe salake haɗa biya meɗen bo yama sumaye ka timmi laylature salake amma heɓoto laylature no lutti ha no gase jeenaɓre heɓoto ha no gase jeetataɓre hankiɗo heɓoto ha jemma capantatire fof heɓoto ɗo kam almuhim zamanuru bo ɗo mari qima nder man zamanuru ñande jum'are yeeso nangue muta ɓuran ɗum sahago malla bo to imam waɗake mimbar ha o jippo ha yimɓe juula ɗo bo goɗɗo wiya hatoy goɗɗo ta do'a on mbi do'a ka ɓantantake juuɗe ha ɓe mbima ta ɓanta juuɗe nda ɓe mbima ta gaɗa do'a ko famgo boliɗe caɗɗum derɗiraɓe na ɓe mbima to imam man hudbi jooɗake ha o ummoɗo ta gaɗa do'a ko ɓe mbima kam ta ɓanta juuɗe ma ɓe kaɗay margo do'a malla to an ka ta ɓanta juuɗe ka fo watta do'a lora ha fuɗɗam boliɗe meɗen jawabu ɗon ha ton bittali ñande jumare man bo malla ɓawo julgo asira yeeso nangue muta ɗo bo do'a jaboto ɗo zamanuru to cuumiɗo laamiɗo adilijo saaro garanɗo ɓiyum do'a ɗo sifaji yimɓe bo ɗi cappiɗen ɗo loroɗen derɗiraɓe baɓe ɗe luraten ha muɗum kadi en acci yeeso cilminen kam waɗgo do'a ha muɗum en kucani jotta kam to en cilmini en gaɗan do'a hal yeeso to goɗɗo silmini kam yeeso silmingo kana pottal mo diɓɓe defte malikiya man fu nda ɗum waali balma en andi a defte malikiya kam kamɓe man ɓe tan maɓɓe masabaji goɗɗi ɓe koytirani yimɓe hakke do'a man ka mari qima yeeso silmingo ɗo ɓe mbi to o anda wiigo kaɓe arabiya o wiya kaɓe wolde maako kam defte man ɗoɗɗon haade men ɗoɗɗon malikinkeje pamare ɗen ma ɗe mawnayɗo kam fuu ko haɓeten ɗo ngam ha sunna do'a man lutta nder julde ta yimɓe cilmina puɗɗita kadi bo société wa gonga fayin to yeeso to ɓawa man to yimɓe cilmini komi waɗa askar ji muɗum waɗa baqiyat muɗum ɓawa man ummo dilla on jaɓɓotiri ɓe liman do'a gaɗan ka ɓaawo silmingo liman ka kam to julde man annabijo waddinde bo do'a ka kam o wadday ka amma to en pini en tawi mbi kuruten wala muskila fini tawi meɗen kana wala keron ɗo kada na hunde nde goɗɗo wawata waɗango ɗum kal yimɓe ɗo kuwa ko pini tawi muɗumen o juuli ɓawo makko aboubacar oumar ousmane ali radiallahu anhum jami'an achara al mubashirina bil janna seyniraɓe aljanna fuu juuli ɓawo makko to enɗago ummatore bo no goɗɗo yiɗri yimɓe fattude muɗumen fuu no o laati o enɗiɗo fuu en ceedantako mo enɗiɗo ko waɗi ngam woodi artuɗo mo ha enɗago ummatore on kañum kala senɗo seedani ɗum waɗay ɗum wama arsalnaka illa rahmatan kañum man waɗay do'a man amma derɗiraɓe na mana man ha ɓe gatta do'a man ɗo to wondo ɗum haaɗino ɗum hunde goɗɗo waɗa to yiɗi to yiɗa bo accano ɗo en mbiyano ɗum ɗo hoyi modiɓɓe ko kulata ha biɗɗaji ɗo ɓe mbi ta lar fuɗɗam biɗɗa lar ha katam yettingo jotta kam wondo masalan ñalde wonde o waɗi ñalde wonde o waɗay on ɓillatako tan wala muskila nen kadi on paami ɗum wonay nder julde amma to ñande ɗum warti to julde juulama liman on waɗay do'a goɗɗo ummo mata nakkasa julde man ni ɗo kam biɗɗawol man hettinama ɓe julde nden ɗo hulata biɗɗaji man kadi en jokkiɓe bo en andidirɗaɓe dotti en meɗen ɓe jata julurde o yaha de kilométre gotel o siftata tasbirol loro saare ɗo ɓe kulata kuje biɗɗa ko feɗotiri yaago juulirde palanɗe maako ɗe o falata oɗo yaha gotal yafanemo zunuba gotal ɓamtanemo darja ha o yaha ɗo o wilaɗe fuu kadi bo loro saare ha o oja tasbirol bimana hunde nde wala asli nde warti nde feƴirama ɓe farillawol o juuli hande tasbirol goɗɗo waɗa istinfaru ma hande kadi no juuli jogaki tasbirol na fuɗɗa masala laara ragare ma kaka yettini idan do a gaɗete ka ɓawo julgo bo kan bo ɗo wiyante dow maka amma to en keftino kureten ɓe majum ɗum saklata na ɗum hunde doole to liman man o faami kanko gaɗowo do'a o ɓuran annabijo sallllahu alih wa sallam o ɓuran oumar goɗɗo wari ha mako wiyama to ya oumar radiallahu anque o wiyata ɗum mi liman fattude yimɓe fattuda min ɗo ɓe giɗi wonda ɓe do'a o wi tawat la shakka ayi liman ɗum gaali ban iɗuttirgo babel muɗum ittego liman ko hunde teddude dow nafsu mana nde ko ɓe giɗi ɗum ɗo kanko wari ha o dumtina ardiɗo julɓe o waɗana ɓe do'a oumar wimo daya tawat o miɗo hulata nafsel ma estitinore ngel ɓangto ha jaha ɗaccuki mbiya dara fattude pat a ɓuuri ɓe an kam do'a maɗa jaabi ka carhowo risala lore ha babuwol kitabu jami'i sala ɗo lore ha ragare babuwol man ɗon taban boliɗe man jasɗe ɗe o wolwi ha muɗum ɗo ka to en lornaniɗe yimɓe jotta kam ko ɓe mbiyata ɗo garɓani tan mi wiyango en boliɗe ma ko hara garɓani ɗo ha o fergi hatte o wisi babuwol man ɗo o wimi ɗo hulana goɗɗo yimɓe kawta o ɓamtana ɓe do'a fuu ta ko loowi ha nafsu mo oumar hulani ɗo lowa nafsu mako kanko bo o yiya kanko woodi dardia luttuɓe fuu lestuɓe ɗi mana o laato kanko woni hendo hakkude maɓɓe ɓe Allah ceniɗo la shakka
boliɗe makko haɗo ɗe mari ferguere ko waɗi ngam en timmitiran boliɗe meɗen ɓe goɗɗo toroto goɗɗo do'a tagoto amma na daiman warta al'ada ma an ka foroy gaɗani am do'a noon kam amma wodi annabijo sallallah sallam daknuɗo ɓi adama waɗna goɗɗo do'a en lorto dow majum hulasa tan ko gimmi yottago do'a ka ɓawo silmingo ka wala lural dow majum madhaba malikiya bo ɗo fotti dow majum ha konngol maɓɓe ɓurangol ɗumanago sey yiɓɓe maɓɓe leliɗi yimɓe meɗen jakti dow muɗum e cefɗirɗi ko nandi e muɗum ɗo kam babol man wala kerol kadi timmitinren boliɗe yeeso ragareje man mbiyen derɗiraɓe do'a ɗum nda koko yewtuɗen dow maka hunde wane banni kam na handi ummatore fo hawta dow mare handi ummatore bo fo andinede ummatore bo fo matine kala fardunkejo nder maɓɓe bo fo dunketorago Allah ceni ɗo amma ko wonni babol do'a sey feneji nasti nder muɗum kadi warti yimɓe ɗon taƴi koye maɓɓe to ɓe tawama nder yimɓe ni wayne waɗan en do'a kanko bo oɗon hooli balma wakkati feere to ɓe giɗi larandago moɗo kanko o modi bo mallumjo ɗon banggue ɓe mallu wayi waɗana to ummake o tirbino ba mako fo ɗo jooɗi babal ngal ɗo ɓe mbiyatamo wad do'a alhaali mi umi kam wiya ɗum lestinego mi mana goɗɗo umre wad do'a ɗo ɗum lestingo ma to a modi bo ka a ɓuranmo andugo babal ngal gaɗantegal do'ana malla waɗantake amma jawmu ande maɗo ɓe keptay ka ɓe joɗori ɓe goɗɗo marɗo yakeji waɓe wayni waɗanen do'a o mata ɗum baɗum darja o lestinima o lestina ngam to haqiqano kam babal ngal ngal dunki waɗanego do'a an on anninta ɓe balngal ngal ɓe haje do'a gaɗanaɓe amma bil jumla tan wala muskila nde noon ɗum warti ɗum babowol ngol giɗɗen ha e ɓadditoroɗen duniya meɗen be muɗum ko giɗmi yettingo ɓe man kadirɗaɓe babowol wiigo darnan hoore mum waɗana yimɓe do'a ngol ɗon mari fitina derɗaɓe annabijo sallllahu alih wa sallam yimɓe garɓe torimo do'a kanko kam a watta qiyas dow maako abadan ngam annabijo kam do'a mum feere marrare woore ɓisdi wala ɗume haaje ma bo humti inchallah o wi sahabo en bo o wi'ataɓe to on jokkake uwaysulil qarani yamaninkejo kanjum to ɓe ɗon gaɗa nder anditanamji ɓe mbi'a sahabojo tabi'inkejo o goto noon sahabo ko kam la shakka ɓe mbolu ɗum noon sahatako o sahabojo ko waɗi ngam o yiyayi annabijo o waddi bo zamanuɓe annabijo o silmi zaman annabijo amma ɓa yigo annabijo ko waɗi dada ma ko ñawi ñawu jonde kosɗe kuwata o bajjo ha dada oɗo joɗori ɓe mum ha yaman o hijjayi o waray ha yamanin koyen ummi en andi wafdu jama'are artude wargo ha annabijo ɓurande ɗurgo fu wala ba yamaninko en kamɓe gari annabijo ɓurata ɗurgo ɓe gari ɓe cappi annabijo ɓe cilmi kanko o jaɓi silama dagaya ɓenan garti amma o waray o yilli annabijo Allah cinɗo humpitini ɗum na kayefi na annabijo o windan ɗum ɗerewol o wi ɗum min Uwaysu ɓe silmi amma nda abadan Allah cinɗo wahi ka annabijo on Uwaysulil qarani ɗon yaman oɗon mari dada jooɗiɗo mo wawata dimbago kañum suklimo annabijo matini ummatore hokkiɓe bo lissafi oɗon no mari ba saɗawre yamɓiti ha ɓandu mako fu se babel pamare lutti ha ngal kosngal mako nda yakeji dada mako bittali annabijo to on potti be mako toremo o torano Allah cenɗo yaafo on na o torano on duniya de Allah cenɗo yaafo on an yastaghfira lakum Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annabijo mayi Abubakar hoshi ful Uwais wangay dada geto oɗo jooɗi ɓe muɗum waray o hijji ha zaman Umar duuɓi ɗuɗɗi hooyi sappo e gelle ha nder ardago silama kala hijju fu Umar kañum ardoto yaha to yeehi o yaha laymaji yamaninkoyen o ƴama woodi biyeteɗo Uwaysulil qarani o warayna ɓe mbiyama o waray ka yeefi derɗaɓe needi lamɗo kam na o nelanno mbiyaneyam Uwaysu wara mi woodi haje muɗum la nde annabijo bo o gedduɗo ɓe zamanu wi aymo o acca dada ma ko wara wala no goɗɗo ɗaɓɓitira mo oɗo de'i banni man ha hitande wonde Umar wari hijju ñande mina ɓe mbi taaro nder laymaji yamanin kon ɗo ƴama goɗɗo waynejo kada o wi o fakat o garɗo oɗon ha babal waynewal Umar yehi tawimo ƴamimo sifaji ɗi annabijo hokkuno tawi ɗum kanji ɗi jippake dow maako o wiyata annabijo wino to mi fotti be maɗa toranoɗami Allah cenɗo yaafoyam la shakka derɗiraɓe Allah cenɗo woodi jeyaɓe Umar mo sheyɗan to ɗo yimo oɗo tokko lawol sanjangol kañum on warata ɗaɓɓita do'a ha goɗɗo mo yiyay annabijo sallllahu alayhi wa sallam o torani Umar ñalaɗe mina bo kanje goni ragareje
hujjortoɓe hadisol man ha waɗan goyimɓe do'a nane ragare hadisol man o huucay yaman o ummiɗon man ɗo o majjitiriɓe ɓe mbi o dilli lesdi iraq ngam ɓaawo oumar wari ha maako ƴamimo do'a yimɓe giiɗo to o huuci wuron o ɓillan mo ɗo waɗantomi yimɓe do'a ɓe cuuɗoto na ɓe mbangi tan o sañji wuro fuu o dilli bittali ƴamgo goɗɗo do'a to sifaji maako man cikɗi ɗum tefata ɗisdi ko nandi e muɗum dagoto amma ɓurka waɗango goɗɗo do'a kam nder o ko o ƴamma do'a man wimo o homi waɗante do'a tomi woytayi inchallah to o wirnake waɗanmo do'a mbirni ka ɓuura darja amma do'a papara pakka kam na ɗum do'aji ɗi frappugo yimɓe ha keɓraɗi darja ha cefniraɗi yimɓe jawmu jawdi a yillake ɗum yalla en gaɗo do'a ɓato muskila derɗiraɓe yimɓe gartiri dina man ɗo ɗum business ɓana yimɓe sunna a yillake jawmu ceeɗe on canotira ummake waɗa do'a wala ko nafaton yimɓe sunna ena do'a kaɓe ukkante kaabo wala ko ka nafata gam kugal biɗɗa yata lahira koɓe cargiri to ɓe giɗi aɓe cargira ummatore jotta ɗo onon yimɓe sunna jaha gilloɗa ɗum autorité jo gilloɗamo canamo ɓawo man bolwanamo ɓe hunduko ɗin noon allah coyne joƴina jaam allah coyne ɓamte darja ummoɗa a wala qima goɗɗo feere ala jooɗo bisimilla en gaɗo do'a ha allah joƴina kugal maɗa ɓamte ha ɓeɗo waɗano yimɓe do'a ɓeɗo gaɗanta yimɓe do'a sam la ya derɗa o to goɗɗo waɗante do'a ɗo ɓaawo maɗa o waɗane do'a malaikaji ɗo dari ɗo wiya amin amin walaka mithlu an toriɗo bo keɓa mbar jari man to bittali babol waɗango yimɓe do'a kam en andidirɗaɓe ɗum babol dagingol amma modi ɓeɗo potti ha babol tawhidi ta warta an kam hajiji ma fuu jippina ɗum dow ummatore noon gaɗane am do'a tan an kam ɗo kam ɗum tampinan tawhidi maɗa imam ahmad rahimahullahu taala goɗɗo wari tawi moɗo jooɗi jangina wiyamo ya imam waɗanam do'a o wiye to min bomo waɗantanmi do'a an kam mi waɗanima e min bomo waɗantanmi manama mi watta tu nde o wayliti o dilli imam waɗanimo do'a ɓawo mako wimana tata do'a man ɗo o heɓraka darja ha on man enen bo kanjum man ɗum to yimɓe gaɗi kawti a waɗani ɓe do'a ummake machallah modi bo wayne kam na en ɗuɗo waɗani en do'a ala jo'aji do'a biɗɗa wala e yata do'a biɗɗa kam bana mbimi en do'a biɗɗa ɗum ceede fo biye bo na haala ha codira ɓe nangi ɓe nangaɗe ɓe gulaɗe kanje bo do'a biɗɗa bo yata lahira jabatako bo ɗo kam ta yimɓe jakkikina ɗum kuuɗe biɗɗa kam ɗe jata ɓe mantanmide maɓɓirgo boliɗe meɗen hulasatan nderɗiraɓe ko guiɗmi yettingo ha babol do'a wala jankirɗo do'a amma no do'a waɗirte ɗo babol ngol marɗen haaje ha jonde men nde ɗon en pisti seeɗa luttuɗi ɗon amma nangue fuɗɗi memgo en yama daroɗen ha ɗo timmitidiren to do'a ka latake ka shar'aka ko puɗɗumi sappago yon do'a ka shar'aka onon ɓe non perdani ka hoore moɗon ƴamol kam ka jabotona ka jabatako ena min gaɗi ka bo min keeɓi haaji amin hi jewɗo kosɗe ɓikkon gertoɗe bona haajum ɗo humta gaɗanɗo ɓaka yaha less jaɓɓi ɓe ɓinguel gertogel tufagel guite yewangel kosɗe haɓɓa ɓoggel kañum bo to warti haajum ɗo humta malla ni kam kala ko gaɗɗa haaje ma humti ka fu warti allah bo shar'i ɗum ni yimɓe giɗi wartirgo dina silama min pratique nafi nden kam ɗum dina no jaɓi ɗum to ni kana dina man ka wonnoto kanjum woni dinaji artude defte artude mbili ɗo mbimana ɓe pratique hunde ɓe tawa yeehi ɓe valida ɓe pratique ɓe tawa yeehi ɓe valida biɗaji ɗon jaaha yeeso bimana falidalika ibnul qayyim nde wari ha babol man o wiyata o wi goɗɗo yaha waɗa shirku be bid'a ha babal o toro allah ceniɗo jotta kam jaaɗo ha gabrire misalu o yehi o darake ha gabrire allah am hokkam ni be ni a yiyayi wakkato yehi ɗo oɗum mari anniya o wala dokko kam sai allah na amma wahmu nastimoyo gabrire wayne ɗo to a darake ɗo maɗa allah ceniɗo humtanaje maɗa o wi ko jaabi do'a mako ɗo ɓernde mako hucitani allah ceniɗo kanjum jaabi do'a amma na gabrire kanko o estitoro gaɗɗo ɓaka muɗum bo gertogel to ɗum ɓoggel to ɗumen haɓɓi ɗo na kanjum humti allah ceniɗo andi jotta kam ko na o julɗo bo ɓernde mako wartani takɗo mo allah ceniɗo hokkamo haaje mako biɗ'aji ɗi yimɓe gaɗata to haaje kumtanɗo bo ɗin bo ɓerɗe ɗen to ellitake allah ceniɗo kuugal kam ngal kam ɗon jooɗi moftane wa kulla dalalatin hokkam wala dabare falidalika mi nani yoga fukaraɓe ɗon mbiya biɗ'aji cendoto geɓe ɗiɗi konngol maɓɓe cahingol modiɓe sunna ɗon goni ɗon biɗ'a kufrinoha be biɗ'a ustoha imanako gonka darje kabirawal amma na konngol gotol ka heɓte biɗ'a idafiya ɓe wiyata biɗ'a ɓaraka ha asli kam ɗon amma ko ɓesduɗa ɗo kam wooda
istinfaru ɗon amma istinfaru tonga ɗum ɓe fajira tonga ɗum ɓe asira ɓe limgal ɗo kam wala limgal ngal kam wala mi wawata bo mi ho'a ɗum feeram sey mi yaha mi ɗaɓɓita goɗɗo hokkami ɗum ɗo bo wala tongorde ɗe gadduɗa ɗeɗo ɗo kanje ɗeɗo ɗo kanje ɓe mbiyata biɗa goɗɗo wiya ha biɗa idafiya kam kañum kadi wala no yahira yite la biɗa idafiya bo ɓe ɗumano kañum bo dillan yite noon ko waɗi ngam kuugal man kam ngal shar'aka je tongorde ɓesduɗa ɗo bimana ko yiɗi wi ko kanko ɓe bolide mako ɗo Allah subta ha nder ɗon to waɗi istinfaru bal asira ɗo Allah ho'a je o ɓesdi asira ma feere wurtina ho'a je istinfaru waɗi bo feere la nde ɗum warti ɗum a jilli ɗum kam jillere man ɗo wa kulla dalalatin finnar amma mi wiyayma yahan yite la ɗo kam an be jawma heɓoto goɗɗo frappima ɓe biɗa man an anda a tawi ɗum modi bo sunna a yiyama ko hokkima kuje biɗa aɗo hura ɗum sa fotti ɓe jawma jawmirawo cenɗo ƴami tawi an kam a wala bofol ko seɗɗa Allah wiya yimɓe fu jangga joɗiɗa ha joɗi ɗon pat jangguedirɗaɓe ngeɗam duniya man huwanna amma nane ma yoga jangga ɓe janggay go bo ƴamaya a sey ha jannoɗa go perdiɗa mal sefene on fitima be fito hallugo woɗo yawmal qiyama Allah cenɗo yama yellitane amma kuugal ma kana yellitantake derɗaɓe balndol ɗon jaɓegol ngol tabita hakkilo moɗon kuugal biɗɗa ɗon nanni ɓe fo biye kalkal to ɗon andi kita fo biye ha duniya to ɓe nangi goɗɗo ɓe fo biye on andi ko ɓe gatta ɗum hoccu biɗɗa bo jippinde oɗon kalkal huuduɓe jawmirawo non tanmi huudugo ɓe fo biye ɗo derɗaɓe to ɓe tawi goɗɗo ɓe ceede man tab oɗo jogiɗe ɓe nangamo ɓe nangaɗe kanko kam ko mari haaje ɗo kam joofeyam ni min kam haaje ceede kada mi wala ɓe ko a ceede goo kam ɓe ɗaɓɓita source to heɓiɗe kanko mata on ngam trace ɗo se ɓe mbiɗito to ɓe mbiɗitake cak ɓe tawi trace man kanko ma ɓe frappumo ko nandi e muɗum to ɓe ngulaɗe kanje kam ɗe natta kulla dalalatin ɗe ngulama ɗe natti jotta ka war an jawmu fobiye to keɓɗa ceede ɗo trace man ɗo ngam haɓe jekkikina fakat kanko ferni ɗum na malla kanko bo woodi ha gaɗa mako to ɓe jekkikini wala ɓawo sam ha mako non ɗum haaɗi ɓe kuuda ɓe mako dede ko eltatamo janggota goɗɗo meta biɗɗa bo to huwama kuugal biɗɗa kam wala moddi bo foti yigo ngal yala aljanna wala biyanɗo bo ngal wile ha dargal ngal warta mbululga ba dabbaji laabi kam tati ɗon derɗiraɓe ta yi dargal kam ɓe kuuɗe ma kam malla a dilli ɓe ma je aljanna malla a dilli ɓe ma je malla bo tagale man bana dabbaji ɗum bo wile ha dargal ɗo warta mbululga wala biɗo kuugal wilete ha dargal warta mbululga kam idan nde ngal yata aljanna kam annabi jowi wa kulla dalalatin kuugal kam biɗɗa kam dilli yite amma na a yata yite heɓoto ɓe interroge hakkude ma ɓe jawmirawo subhana toyi do'aji pernaɗi ɗo bo to keɓɗaɗi bo yama kadi wakkati man jawabuji maɗa kanji tanmi softugo ma ha babol man na yimɓe mbi yimɓe biɗɗa ɗum ɓe fuu ɓe heferɓe biɗɗaji maɓɓe potata kuugal biɗɗa tan giɗɗen wolwango kangal kam ngal yata ngal jaɓatake jawmigal bo tanmiɗo ƴamego yama o yangguite yama o yaafe ɗo kam ɓi adama ɓe jawmum goɗɗo fota e nastugo hulasata derɗiraɓe wonginoɗen sappago seeɗa ha babol do'a masalaji luttuɗi ɗuɗɗi derɗiraɓe woodi ɗuɗɗi lutti bolwanaka babol do'a yama joole men tammiɗe jokkugo yesso inchallah ɓawa sumaye en jokkan ɗum ha nder asawere fo joole ɗo tammi wargo en tammi sappago ɗum ha ɗon bimana ƴamiɓe ko nandi e muɗum laɓɓitananen baboji luttuɗi amma ummatore roɓo derɗiraɓe ummatore roɓo ɓe imanakuji muɗumen ko moye laato dunkitorago Allah ceniɗo yimɓe acca wartirgo yimɓe wayni en toroto Allah ceniɗo jottoto Allah ceniɗo wayni en jottatako en fuu en baccuɓe Allah ceniɗo la shakka en potata ha imanaku fodde ɓurdugo men ha imanaku fodde yama jabago do'a meɗen nden kam ummatore mahedo ko moye tamam hakkude on ɓe jawmirawo ceniɗo a maccuɗo a woodi bo jawmirawo toro Allah ceniɗo amma haddata wakkati feere mbiya goɗɗo waɗane do'a bittali ɗum wala haaje bo sey o hokke ɗisdi aw wama ila dhalika ɗum wala haaje ɗum babol mboɗenga bo goɗɗo jaɓata ha dow muɗum jobdi to a jaɓi jobdi kam mboɗenga kam ittake warti ɗum babol coggu to babol coggu bo kangol kam ɗum babol feere falidalika babol do'a ko mbiyanmi ha meɗen nde ɗum warti ɗum babuji sefene ɓe livra yimɓe kuuje ɓe jaɓa ceede daga ɓe livray kuuje bimana goya goɗɗo buudejo o tasbane o waɗane ɗume o waddu ɗisdi kam bor temedere kuugal tumtimo bor temedere jeenayyi jotta kam to on onon filoɓe bolwananmi to jotta a soran ɓe goɗɗo kam taw hokkimo bor temedere avance bor temedere jeenayyi ɗo ɗen kada mbiyamo si to mi sippi kuuje mi hokkitede borma temedere jeenayyi to nin noon o livrayma kuuje ɓawo lewru wara wiye bisimilla waddu bor temedere jeenayyi bo banni yimɓe men waɗoɓe duwaɗo ni kuudata ɓe ummatoje mbimana jotta kam o tasbanima o waɗanma ɗumen am do o wiyata
awki boro temerre kam ɗo ka dow faw non wala ko giɗa dey ɗo ka entré to on timminiri kugal man timmi jotta kam nami rena ha jam humtata on ko mbimami toroɗa ɗo an kamde a jottoto Allah man direct ɗo ayi a ho'aniyam ɗum wari to ɗum wari min bo a livre yam min bo mokke ceede o livrata noon to kugal timmi gadda boro temere jeenayi yimɓe ɗon dokkaɗe bo giɗaɗo ko waɗi gam to a hokkaymo kadi bo o sire fayin mbimana ta nastu babol budde kulasa ko maɓɓiran min ɗum ha babol do a ta nastu to a nasti a tetatako to ɓe nangi cakkitingal maɗa ɗo an ɓe dargoɓe ka wala ko ɓe mbima fu gaɗa to a waɗay kadi bo o sire inde ma o andi inde bama o andi inde dada ma o andi har ma ko a yillotomo paɗe maɗa wulwede maɗa an ka a nasti a met woɗɓe ɗon giɗi accugo ɗum mi yewtiɗo ɓe wallahi mi yiɗa yago e mako amma mi hulanmo muskila derɗiraɓe to ummatoje cotta ha ɗo garta hakkude muɗum ɓe jawmirawo subhanahu wa taala ɗo no fotoɗen ɓe babol dowa ɓe acca feɓan goyen en ɗon jankira dowa en jankiray dowa amma en giɗi dowa torrore bana annabijo waddir ɗum wi ɗum dewal ɗum lore dow non man to yimɓe tongorake ɓe ɗo en potti dow majum e to en keɓay hawtugo dow ɗo bo ko moye dedei ko faamiɗo acce ɗum huwa dow man ta ndole yimɓe kam ɗo tan mara haaje ko moye huwa kowoni yeeso muɗum lakum dinukum waliya din amma warta jotta kam sey mi huwa hunde mi andi na kayre woni har dina be sembe ɗo goɗɗo dolayno dow mare kam en andidiraɓe ha sharia islama ɗum dagatako e ha luwaji lesdi noon bo nde ɗum pays layque gonɗen kam laïcité kam ko moye huwana dow no woni a ɗallu sey mi yaɓay ko gonɗa dow muɗum amma nami watat goma hattama hakke maɗa hu ko giɗɗa amma wuttude wooro huwa ko yiɗi onon bo sey kuwon komin giɗi toon kuwata komin giɗi onon kam kuwata ɗo kam derɗiraɓe e sharia jaɓata e yakeji men ha lesdi man bo to gonga noon kam ɗum jaɓatake ɗum woni dammuno ko mbiyeten ɗo babol dowa to ɗum sottinama ɗum nanama ɗum yarama yeeso wala jote dow majum ɗum mbiyanten ɗo dowa en ɗon gerdi dowa amma en ɗon paami dowa ɗum dewal bo annabijo shar'ata ngal na mallum en shar'ata dowa ɗo woni boliɗe meɗen en canjatade en ɓesdatade en ustatade koyɗo dow noon man yerdake noon man huuri mo yerdaki dow noon man wona dow no dede no laari pitotoɗo ɗum feere fiti ɗum ɗo woni ko inno wolwata dow masala man wallahu alam wa fawqa kulli dhi ilmin alim سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله اللهم رب لك العالمين والسلام الحمد عليكم ورحمة كله الله ولك الملك كله وبيدك